ala donc Sénégal joni refi nan ɗo hokkude jungo ko ussi no mbaɗɗa tampere jam tande aɗa selli jamaɗum an aɗa yontade merci beaucoup jarama yimɓe landadema eyyi Big Weltare TV holto woniri ɗo Big Weltare TV eyyi a bano débat betti kam de an mbaɗa ƴewguil dow ma lesma mbaɗa yodde yontini ala namda sona télé an namda ko yimɓe amma namdade min Big Weltare TV mi dañi haaje mum ɗum taki eyyi holi en taw d'abord haɗa mi nan holdema Big Weltare TV min corona biyete virus on mbiyama corona kono doga miɗo landandemo Big Weltare TV hay halmani kam Allah ko moƴƴo mami accumi ya yesso mi laara Woni ga la ilaha illallah ko woni ngandam o tampide an woni ko woni ga wala bo kay ni an ko gomir marché bu bees garmi ha basin ɗo pottum ɗon e debbo goto jooɗo jontaɗo biman ƴe on debbo no way wujjude ni no way ɗadde ni o namdi kam ko mboɗo tanɗito numéro makko o namdi kam ko Big Weltare mawɗum ni badda borom deb mawɗum min jilanane kala komi hewti o yimɓe ɓen doga kala komi hewti oɓe doga komi wi corona fof ɓe doga probléme ala tawde Big Weltare TV ko haajam mami mi yahay kadi yeeso mi laara min de suba kam yiilima ha mi ronki Big Weltare TV wonmi landade anda on to woniri Big Weltare TV eyyi a yiɗi Allah jarama alhamdulillah min komi animateur tonde ko Big Weltare TV alhamdulillah hol koyɗe ma an woni hono min ko coronavirus wiyetemi ko corona virus an kada dogat an place ma wona ɗo e Guédiawaye wona e nokkuji ɗi kala ko hôpital Fann hôpital Fann to gonɗa ɗo an ko an yiidete aɗa yiilo yimɓe sabu Allah wa sesmiyama wonnode ko 800 00 50 50 woni a sellani an poɗɗa ko rentade hande mi dañi sa somi rokkinumo junggo bone waɗi hay fofa ngo hande heureusement 1 mètre 50 hakkude men andi mbatten jonoga seedina an paɗa ko quarantaine jonoga woɗɗi tomi seeɗa quarantaine ande haalami jaam wadde bandiraɓe tinnoɗen ne koye men o siko debbo hande so tawi o fottani em hande ganduɗo holko woni corona ko waddata corona e ko rentinde corona hande min hooram feeram boni wadde bandiraɓe so tawi on gondi e hunde nde on cikki oɗon gondi hen saabu Allah jeehe Fann nodde numéro ɗi ganduɗa carrément so tawi on noddi maɓe gar ɓe nawon ɓe cafra mon woni 800 00 50 50 bandiraɓe gueɗel ɗimmel corona ene hulɓini hulɓinaki ene hulɓini e dow gueɗel so tawi a rentaki so tawi kadi bandiraɓe aɗa jogui oɗo butel biyeteɗo antiseptique sa arti galle mon waɗi juuɗe ma pompa ha laaɓa ɗum aussi ma dande e musiba coronavirus kono bandiraɓe ndente ɗe aussi gondon e koddiɗo mon e galle taw ene ala ɗojjo ene mabɓa cikkon ko corona kono bandiraɓe nden ɗe sikkitade jomum ene wawi mabɓede walla fawga cikkon ko corona duñon ɗum jawon ɗum parkisɗon taw noon wona corona kono bandiraɓe so tawi on jiiɗi rentade corona gande mo calminɗon gande to jaaton gandon mo joddoɗon saabu corona ko jaw mo ganduɗa are aduna ballodiren e koye men tinnodiren so tawi en dentimo corona ma